محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقول إيمان أبدا على الحبيب وخير الخلق كلهم من تذكر جيران بذي سلام ما زجتم أن جرى من مولاة بدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب وخير الخلق كلهم من تذكر جيران بذي سلام ما زجتم أن جرى من مولاة بدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب وخير الخلق كلهم يحسب سب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه ومضطرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على الحبيب وخير الخلق كلهم oɗo kasida ko ceerno men ceerno Mouhamadou Siraji an waɗani o ceerno men ceerno Ahmad Tidiani Ba omo yahanno Cilogne 96 ceerno Mouhamadou Siraji talla wimo jaɓɓo ceerno meɗen enenne kadi oɗo kasida enen jaɓɓora oɗo ceerno men ceerno Siraji Thiam mo ceerno Basirou Thiam o wiɗa ba weeli fu aada ɓerɗe men ɗe piwi beltima ɗo hono saare nde wire lenkereyel wo amma ɗe kubtindini bisurumbel wetto fil wara e nde ɗo windere hoko addi ha ɓernde men ɗe ɗen piwɗe belti ɗe piwɗe kawrani bel wetto ngo kobi hululi ko sabu jippagol samsu nangue addini diine o ɗum woni ceerno Mouhamadou Siraji Thiam fi hasal qura ɗe ɗo piwca e gonɗe ɗo ɗe hande weltare ina wodani ɗe omo yiɗima haalande holgonɗo ceerno men ceerno Ahmad Tidiani Ba o wi seehi ko ceerno am amidi tugnorgal am asiri e oɗo zamanu Ahmada Tidiani mo ganduɗa kañum woni Ahmada Tidiani qutbuna kañum woni qutbu zamanu wa imamina kanko woni almame meɗen wa malazina e ƴoñorgal meɗen ñande en mbawana hoore meɗen to ñalawma dargal hakkude men ene laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam cheikhana Ahmada Tidiani ha jotte en to jomirawo subhanahu wa ta'ala on ñanko kanko woni ƴoñorgal meɗen gawsul wara kanko ñande he woni faabo windere nde ceerno baɗo ni sifade o wi leynul jawani bi bangeji ɗi fo ina newanimo kala no garduɗa ceerno men ceerno Ahmad Tidiani ko noon ene wori ndeke oɗo ceerno men ceerno Siraji Thiam kadi ko noon o newori enen gandi enen piijadoɓe nin ɗo e makko ɓe en mbaɗani mbo berewol muɗum kono omo muñana en haasi un ko o kulɗo Allah mutawadi jankiniɗo ala ko o sada woni haaji makko yo ko diine l'islam e jokkugol en ɗam he nangingol almuɓɓe Tijaniya hono lawol cheikhana Ahmada Tijani Allah ɓoyno gurnam ceerno Mouhamadou Siraji Thiam sil o noon ceerno baɗo ni jokko habluhu ɓoggol makko enen piino en jokko ɓoggol makko tasfar bihi malde ɗen e muɗum yabnul baraya ɓiɗɗo windere o wi fi hilmihi ina e muñal makko ma azuhudihi wondude e ruuɗade mbo ala ko mo saɗa sona dewal Allah makko e wirduji makko e nafirgol alqur'ana wa sahaihi ko mbo karasira mbo dokkoɗo ay goro mbo ɗawara yak fuu omo rewindo bi simati e mande hayri ɓurɗo moƴƴude man waɗa nasara on koɗɗo e leydi he ɗum woni mande hono jikkuji ne laaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ɗin ceerno men ceerno hono ganduɗa no Siraji Thiam woni ko rewintonin ɗo o wi ceerno men ceerno Ahmad Tidiani Ba ko ɗi woni ko o rewinto hono ganduɗa noon e dendagal e tagore nde watarahu ano yiyambo kanko ceerno meɗen hen saaha fi kullil umuri e kala hono ganduɗa noon fi akusi mo haasiyanta omo yankini has wallazi jankinagol faaga omo daɗi aljamia dendagal hono ganduɗa noon binde ɗe bilamtira e ko alda e sikkirade wa fanahu fanahu makko fillahi ɗo Allah ɗo so tawi a joɗodi e makko ɗon tan omo wawi yaade fanahu waliyaɓe Allah ina woodi ko wire fanawu ko wayno ɗanagol ni so tawi ano laara mbo cikka ko o ngofƴiɗo tawa ala ko fanawu yahi bawo a woni jipporde manzilan hono ganduɗa ngal ɗo makko jipporgal fil kawne e windere he leysa laataki wara ahu ɓawo makko asalan e yeru wara ahu hono ganduɗa no caggal makko fa bihi ko ɗo makko ɗo oɗo ceerno men ceerno Ahmad Tidiani ciforiɗo ni tawde en jiino o yankanori tamassaka bihi an almudo ya jagguɗo makko ɗo fa huwono nangude ɗo makko ɗo wona almudo makko fawzum ko ɗum malal bil muna'ina ma kana laataki
fo mano nden hunde fahamna ina faame hadisan yewtere so tawi o waɗi hadis o no ganduɗa noon a wawra o famde hakke hadis o ko yoɗara yuftara walla mbiya hadis o ko pefindaɗo ala ceerno men haalta haala so wona haala sunna nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam e deftere alqur'ana enen gandi noon kan haala ko haala Allah subhanahu wa ta'ala o wi balɗaccu biddalayili hen saha e dalilaji wal haqayiqe haqiqaji qultuhu woni ko o wiyara so tawi o ruttanima kadi lawol tijaniya mbiya ko ɗon ceerno ɓuuri wawde o wara a huɓawo muɗum siya mum ina wodanimo mande to haqqogunde ina haqqonɗina jawhara hono no kange jawhar ni joni noon omo yiɗi haalandema hol on ceerno o wi ya seyidi ya ko ho am ya seyidi ya ko ho am ya seyidi ya an ko ho am maali alana kam bi misilika e yeru maɗa lil fu aade ɓerɗe faman arano on mbo miɗo yiyani hay goro ala mbo ɓurmi yiddero ɓernde am to min Mouhamadou Siraji an ɓuuri hono ganduɗano ceerno Ahmad Tidiane Ba o wi ya seyidi ya ko ho am ya seyidi ya ko ho am ya seyidi ya ko ho am maali alana kam bi misilika ɗo yeru maɗa ɗo ya imama ya ko ho ɗum woni almame lil wara wonande windere nde ya seyidi ya ko ho am ya seyidi ya ko ho am ya seyidi ya ko ho am jazaka yo yoɓe rabbuka joom maɗa an hasal bani ɓiɓɓe hasal qura hono ganduɗa noon ɗeɗo ɗe gure o wi ya seyidi ya ko ho am ya seyidi ya ko ho am ya seyidi ya ko ho am hasano oɗo Sirajuddini ko o de woni ceerno Sirajuddini hubbuka gilli maɗi kadi aramiɗo yiyaɗi o wi hasano oɗo Ubaydu kun ko maccugel maɗa bibabi ka darigel ɗo damal maɗa waafi gaɗe ngel dari ɓaydi noon ko maccugel maɗa ari ina dari ɗo damal maɗa ina ñaago yarju maccugel maɗa ngel ina jorti ko ñagoroɗa ɗo kadi minal mannan ummorade e neminoɗo ɗum woni Allah subhanahu wa ta'ala wire mannan ya udditambo fatan udditare akbara mawde o wi wayarum anoyi ano darta safal wirdu hono ganduɗa laaɓɗum he wirdu he te wahwano kanko o dartoɗo ni laawol ngol ɗo ceerno ɗo mukaddarun almudo o taw inani fakki hoko o fakkiri ko bi zunubihi ko e bakkatuji makko wa uyubihi ayibaji makko lantuhu saraɗi bawra limade an ceerno men ya yettinam ɗiɗo jafere maka ana laataki yaarifu ina anda za ɗum ɗo sona kamɓe za walawlakumu sonno wonani onon fa bi hubbikum ko saabu yidde on faami yarju woni ko minen jortora alwusula yettade minal bara ummorade e windere nde sallayu Allah yurme al ilahu dewereɗo ala nabi e dow annabi Muhammadun sallallah alih w sallam wa alihi Allah yurmo aleɓe makko ɓe ma sahabihi wondude e sahabaɓe makko fahumno ɓen annu jumuɓe ganduɗa ko kode fi sara hono ganduɗa noon e ndeɗo hoodere allahumma rabbi salli ala muhammadin wa sallim yaɗani nande qasida o minenne ko noon o wi aɗa anda baɗɗomo o Allah kay andini ceerno Siraji an ceerno gila o suwata o arde e ceerno Allah andinimo hol ceerno o wi heewi ko ngara e neɗɗo gonda e makko ha ɓoyene gandamo kono Allah hollumamo gandamo ha gasa puɗɗa arde e makko ɗum wona o heewani de ɗum ko dokke Allah mawɗe mbatta ɗum o wi ko ni noon woni no Allah waɗani ceerno kala garowo e makko ko Allah hollanma ha timma ha ganda nde puɗɗa arde e ceerno ɗum waɗi sa ari tan heɓat naam naam o wi ceerno Mouhamadou Fall o wi Cheikhna Ahmada Tidiane almuɓe makko ɓe mujarradu almudo o nangude jungo makko laawol ngol taw o addimo ha e demal Allah heddi tan ko o honga demal ngal o natta kono kanko o yettima hankadi o wi ko ɗum woni ɗeɗo ɗe gueɗe koɓe Allah andini ha timmi tan Allah addata e ngal ɗo dental ɓen noon ɓen kay pirtata aadi sa yi neɗɗo firti ko anda ganduɗo on de firtata alhamdulillahi rabbil alamina ceerno wi salmini dental ngal o wi ɗo ko bo leɓi ɗo ko weltare addi ha o haali ɗum ceerno wi weltima no feewi ko wona seeɗa
e teddungal ngal gila hanki ko jaɓɓeɗen ɗo e jaɓɓungal e ko waɗa heen e doole e ko nafga heen o wi e yidde kadi nde tawɗen ɗo o wi kanko de ɗum weltini en ha en ganda hoɗum o watta ha o jara ngal dental sabu ko ɓuri fo welde heen o wi ne jettiɗen ɗo jaɓɓoraɗen ɗo ko seydi alhaji ali thiam ɗe jettiɗen ceerno men ceerno ahmadou khalifa jooɗi ɗo en o ceerno ahmadou diamanka o jaɓɓori en ɗo ko seydi alhaji ali to gimmiɗen to ko seydi alhaji ali ɗalnoɗen toon ko ɗum kadi woni ko jaɓɓoraɗen toon ɗum kadi woni ko garɗen tawɗen ɗo e nde saare seydi alhaji ali noon sa innimo a inni ceerno men ceerno alhaji mouhammadou ibnu saydou a inni ceerno men ceerno ahmadou baro a inni ceerno men ceerno hamme baba a inni sarifu ibnu oumar a inni cheikhana ahmada tidiani o wi naadde noon e ɗum ko yettere allah dey ɗum waɗi ceerno wiɗi welti fodde ko gonɗen ɗo ko enen eɗen gandi allah no andini en nde saare nde ɓuri ɗo arde tan walanede ñallane ala saare nde ɗi ɓuri ɗum kono noon ko ɓurno hen himmude ko ɗum heɓama dey damal ngal uditi gandodiral ngal kadi so tawi andodirama tan gasi ko heddi ko piw heƴoya hen ceerno wi weltima no feewi weltanima kadi ceerno men ceerno ahmadou diamanka buyi wona seeɗa o weltanima kadi ɓesgu makko ngu tawɗen ɗo ngu saare nde pop eɗen gandi ko konngol gotol woni ɗo sabu ko seydi alhaji ali thiam tan woni ko woni ɗo ngal dental ko seydi alhaji ali goto konngol ngol o haalno e wasiya makko ko ngol yahara konngol seydi alhaji ali thiam haalno e wasiya muɗum ko ɗum woni ko yahata ɗo pop nde o ruttoto e jomba makko nde o noddi mawɓe jeeɗiɗo ɓen fo ceerno en ne gandiɓe koko windane jangga o wi bom wona winda jangga ko kanko jaati jogui bindi ɗi ɗum kadi eɗen gandir noon o wi kayiɗo wasiya mo seydi alhaji ali wanno o hande koye juuɗe makko woni sabu eɗen gandi ko ceerno basiru ko on wonno ɗon kala kaaloyɗo so woodi toon ko saggi koɗo makko ɗo arata lamdita ɗum kadi meɗen gandir noon kayitaji ɗi ko kanko jogiiɗi o wi nde seydi alhaji ali ruttoto yimɓe jeeɗiɗo o nodduno o waɗi noon wasiya makko wasiya o o wi ceerno men ceerno mamadou ceerno woni ceerno siraji dini o wiyanno on tan ko kanko ko ceerno mamadou o wi ngal ɗo dental mi itti ngal dental mi watti e juuɗe ma ad ceerno mamadou ɓiɓɓe am ɓe noon mi wasiyimaɓe kamɓe fof no ɓe gon caggal ma jaggiraɓe kadi no ko ɓiɓɓe ma ni o wi ceerno cheikhu ahmad e ceerno aliyu o wi ɓeɗo kam hankadi woni hellifaɓe ɓe mawni o wi ko ɓe tan kellifano hen o wi ɓeɗo ɗiɗo sa yiɗi nawaɓe ɓe jangoya to fuuta sa yiɗi mbaɗaɓe e juuɗe ma heddiɓe ɓe fof hande ɓe fo taw gona seeremɓe koɓe almuɓe maɗa an mi wattiɓe kadi e juuɗe ma dental ngal noon ala o onon jooɗiɓe ɗo ɓe ceetoɗon mi wattingal e juuɗe ceerno alhaji mouhammadou ibnu saydou jiɗɗo nanga ɗo so tawi ne yiɗi min kawreta aljanna ceerno mamadou saydou an ko gueɗel gotel wodanma kala mo jiiɗa
abboyaaki walla abbiima seloyi wi ɗum he artu dey to wona laawol dey laawol ko gaaga gommi ga kaaɗa ɗon so joomu on arti fa marhaban so tawi artani aali kay anda on so tawi artani aali anda dey ko haali ko ne laaɓi pos fofo mi watte juuɗe ma nawangal ha jettina dental ngal e juuɗe nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama o wi o kay a andi serde jaali cam laaɓi reedu dey o wi kanko omo jogino ɓiɓɓe heen ɗiɗo wonno hellifaaɓe omo wawno o wiya ɓen ko ɓen o okka ɓen omo jogino kadi almuɓe ɓe mo fuɗɗodiri gila ga mawɓe woɓɓe bomɗi kecci seydi lajji aali e duuɓi ko wayno alpha ama tumba en ɓe ko yimɓe anduɓe ko ƴoƴɓe kadi ko ñiiɓodirɓe kadi e ceero seydi lajji aali haa ɓe gandimo haa ɓe gandi hoɗum seydi lajji aali camo yahata dow mum o suɓaki ɓe de kadi oɗo ceerno o ko fuuta Allah ittimo addimo ɗon o jinganani ɓiɗɗo o jinganani ƴiƴam makko ɗam o jinganani almuɓe mo ɓoydinoɓe o waɗi koko Allah yamirimo ko de woni ko o waɗi ayi ɗo noon hewɓe ɗi ɓili ɗo sabu miijoto ɗum mbiya ngal dental ɓeɗo mawɓe noɓe mbayi andude Allah noɓe mbayi ɓoyde seydi lajji aali ko gaaɓe gimmi ko ɓe enɗam makko o ittani o okkiɓe o immi o okkoy yani mbiyen koɗo garɗo o okki on ɗum hewɓe ne ɓili ko ɗum ɓili ɓe o wi aduna noon waɗat tan o wi ɗum ko gilata nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama kono so okkuno ɓiɗɗo makko dental ngal yii ɓe mawɓe immodi Guinée Bissau koɓe anduɓe mboɓe e maɓɓe kadi ne yoni khalifa o itti o okki ɓiɗɗo makko o wooda kadi ko haala kono ko ɓen taw o idi hadde omo jogii miñirawo makko wiye Alpha Mamoudou ko gando janguɗo on Seydi El Hadji daɗanimo to banggue bindi on nan ɗon kala kono ɗum foode Seydi El Hadji Aali waɗani ɗum de ko yamirore Allah nde ko nden dey woni ko o waɗi o etti o totti ceerno men ceerno Alhaji Mouhamadou Ibnu Saydou o waɗi kadi noon oɗo wasila o waɗi oɗo wasiya oɗo o ko o goonga o ko nunɗuɗo inɗe Allah ɗiɗi wona kanje tan inɗe Allah capanɗe jeenayi e jeenayi ɗe kala inde waliyaɓe Allah ɓe eɓe keewi feeñirde nden inde Allah jiya oɗo waliyu ko ɓuuɓɗo o sonkata o waɗata hay fus ɗum yaadi e inde Allah wiyetende Arrahman walla Arrahimi nde jiya oɗo waɗa ñaaɗɗo joom doole porsowo kadi o feeñiri ko inde Allah Qahharu oɗo jiya ko dokkowo ko heɓi fof tan tottirat o feeñiri inde Allah Wahhabu Seydi El Hadji Aali noon inde ɗiɗi kanje fof de omo feeñe majje de kono ko ɓuri feeñje e majje ko alhaqqu e al adlu naam alhaqqu e al adlu ɗe ko ɗeɗo ɗiɗi Seydi El Hadji Aali ɓuri feeñirde e gurdam mum sabu o waɗi ɗo ko goonga o waɗi kadi ko nunɗal ɗeɗo inde ɗiɗi hay Qahharu noon nana e makko sabu ko neɗɗo ñaanɗo o ruttata hare Seydi El Hadji Aali o meeɗa ruttude hare
o wi makko hay so almudo makko yehino so haɓama ari keesi mbo wiya hay hunde ala ko woni sona puyndam maɗam hanno ko joftoɗa toon taw joomum on ɗi ɗamini ara ga o itta jingoɓe jinganamo o wiya hay hunde ala ko gonɗa sona puyndam maɗam hoɗum hannoma haɓede toon a andi kam o ɓuuɓani ndekete inɗe ɗe ne heewi dey ɗe seedaji aali cam feeñiri ceerno wi alhamdulillahi rabbil alamina o wi ko weltare yo Allah ɓoyno ɗum o wi saabu en tawmo ɗo no beltoriɗen to gimmiɗen to ni ngol ɗo laawol gila puɗuɗen ngol haa ɗo ko Seydi El Hadji Ali tan woni ko jaadeten kanko tan kadi en ɓooyi yaadude e makko kono hono no o feeñire e meɗen hikka ngol ɗo laawol men ni o wi meeɗani dey waade ni ɗum noon jetten Allah jiya neɗɗo tan ciftora waliyu Allah on neɗɗo ko o waliyu Allah dey saɗa yiɗi andude waliyu Allah ko neɗɗo kala mo jiyata ciftora Allah andu o ko waliyu Allah waliyu ko ni de sifori ɗum ɗo ko waliyagal ɓe ko kamɓe jaari goni Seydi El Hadji Ali sabu so en ndenaki en gonat ɗo ha jamma Seydi El Hadji Ali tan woni ko leɓeten ɗo sabu ko makko tan woni ko jeyeten ɗo o wi ha tengti noon kadi e fuladu tan to banggal ƴiiƴam sa yiɓe tan a siftora Seydi El Hadji Ali nde wonno no laalam ni han ɗum ko yahata ɗo ko maɓɓe goni laalam ɗam maɓɓe goni ƴiiƴam makko maɓɓe gidi he makko kamɓe kadi o yiɗi okkude laawol Cheikhna Ahmada Tidiani ko kamɓe kadi o gollori fodde ko gollaɗo ko piiw ɗum waɗi sa yimo tan sa yiɓe tan a yiyat toon Seydi El Hadji Ali nder maɓɓe to a teyata boom o wi komo won e nder maɓɓe o wi ay ha ka haala kamo haalata ɗo ni ka wona lenkiri yelta ɗum mbo haalata de ko aduna o fof o haalanta ɓayɗi filme yimɓe ɓe laaroyat ganda kadi o nunɗuɗo o gongirante ko o wiyete Seydi El Hadji Ali o ala mo ɗayni hay goto ɗum noon en kadi wata ɗaynen koye men en mbi ko Allah ɗaɓɓeten jaggen ko Seydi El Hadji Ali nanguno ko nangen wasiya makko o itti ɗum o hokki ceerno Alhaji Saydou ceerno Alhaji Mouhamadou Ibnu Saydou o golli hen fodde ko Allah haaji o waɗi halifaɓe o waɗi kadi ɓiɗɗo makko o kalifa ay Allah ɗi moƴƴanimo oɗo wasiya kadi o wi kadi o wasiya mo haalata ɗo joni mo ceerno Alhaji Saydou winduno waɗi wasiya o kadi omo jogui bindol o wi halifaɓe makko ɓe fof mo jaaɗata suudu mum fof a tawa toon ɗi winda kanko omo jogui bindol ngol omo wasi toon seeremɓe ɓe no ballodir e oɗo ceerno moni fof seeremɓe ɓe o tunno yaade ɓe omo yamiri ɓe ko Allah okkunomo e ko okkunomo e bamum o watti ɗum e juuɗe on ceeraji gonɗo e on diwan ɗon ko Allah okkunomo e juuɗe babiraɓe makko ko e ko Allah okkimo ko e seeremɓe woɓɓe ɓe o yehi o fagitonoyi hoore makko ɓe ɗum fo o rendini ɗum o waɗi ɗo ceerno men ceerno Alhaji Ahmad Tidiani ceerno ɗo ndekete ɓeɗo moɓe e maɓɓe ko Seydi El Hadji Ali ko ceerno Ahmadou Baro ko ceerno Hamme ko Seydi Ibnu Umar o wi hande hombo heddi e maɓɓe hay gor ala keddiɗo ko kanko heddi o wi yaari ko makko woni Seydi El Hadji Ali gabboɗen
kala mo mbawoyɗen abboyade kala ko mbawɗen abboyade tawi en gabbaki o so tawi en gabbaki o diine de ɗiyaji o wi diine de ɗi yaaji ko seydataji ko kam ko seeɗlaji o kam hande ko makko tagi hande dey ko ceera men gonɗo halifa en o tami ɗum wona e tamande makko tan o wi ko e tamande makko tan kadi woni gona gona wona woni e seydataji wona a woni e seydel haji aali so wonani hen so a wonani tamande makko wasi o nan ɗon mboyi wasi o koye nan ɗon koye ñande yo enen kaltanmo ñande wo masi o ɗi haalte kadi wona min tan haalta kadi wona kanko tan haaltatamo tinnoɗen tinnoɗen eɗen moƴƴana eɗen moƴƴana en jiyani e seydataji aali ko ñawi en jiyani e seydel haji aali ko ñawi koko selli tan koko selli tan jiiɗen e makko alaji mama saydou ko ñawi en jiyani e ceernoji men saydou ko ñawi koko selli tan koko selli tan ceerno men ceerno tidiani ceero men ceerno tidiani joɗɗo hande o en jiyani e makko en jiyani e makko ko ñawi ɗum noon ko ɗaɓɓo hen goɗɗo o wi ɗum noon hoɗum ɗaɓɓoyten goɗɗum jiɗɗo gonga kay jiɗɗo gonga kay so yi ɗum ɗo so yi ɗum ɗo ɗo nangata ɗo nangata tinnoɗen tinnoɗen ɓeyden nangude ɓeyden nangude so ɗum ɓeɗima so ɗum ɓeɗima tinnoɗen e diine men tinnoɗen e diine meɗen sabu ko diine o tan saabu ko diine o tan woni ko puɗɗo woni ko puɗɗotoɗen haalde seydataji en seydel haji en ceerno alaji mama saydou ceernoji ma saydou en ɓe ɗaldi en ko oɗo diine l'islam ɓe ɗaldi en dey ko oɗo diine l'islam gueɗe ɗiɗi gueɗe ɗiɗi ɓe ɓuuri ɗaldude ɓe ɓuuri ɗaldude en ɗimen jamaji ɗimen jamaji ɗi e ɗi dakaji e ɗimen dakaji ɗi ɓe ɓuuri ɗaldude ɗi de ɓe ɓuuri ɗaldude en e jamaji he e jamaji he gollen toon l'islam gollen toon l'islam gollen toon tijani gollen toon tijaniya e dakaji e dakaji he gollen gollen tarbiya meɗen tarbiya meɗen sayru meɗen sayru meɗen hakkude meɗen e Allah hakkude meɗen e Allah ko ɗe tan bo ɗaldi en ko ɗe tan bo ɗaldi en nangen e majji ha nangen e majje ha tiiɗa kala nanɗo daka kala nanɗo daka ɗi andi ko seydi ɗi andi ko seydi alhaji ali woni ɗon sabu ko makko fuɗɗi saabu ko makko fuɗɗi daka daka ko makko fuɗɗi daka ko wiyete daka ko seydi alhaji ali cam fuɗɗi ɗum o wasiyi ceerno kay o wasiyi kadi ceerno yo nangu e muɗum yo nangu e dakaji ɗi ha tiiɗa jaaroje ɗe jaaroje ɗe o ƴettudi jaaronde o ƴetti jaarore nde o wasiyi ceerno o okkiti kadi ceerno muniyatul murid muniyatul murid o wasiyi ceerno wata majju o wasiyi ceerno ɗum kadi hoto majji e dental he fodde gueɗe nayyi fodde gueɗe nayyi o wasiyi omo wasiyiɗe ceerno fotani majjude ɗe potani majjude bawoyɗe wonde fof kala ɗo mbawayɗen wonde wota ɗe majjure en ko ɗe de mo nawrata en ha jottaɗen ko ɗe dey woni komo nawrata en ha jettoɗen Allah ɗum noon tinnoɗen ɗum noon tinnoɗen e waktuji men e waktuji men ɗi joyi ɗo de idi ɗo de idi wata en mbiɓe sukaɓe wota en mbi ko en sukaɓe ma ko en mawɓe ma ko en mawɓe en donkiti en donkiri ala ala jehen jama jehen jama waktuji ɗi fof waktuji ɗi fof jehen jama nangue ko wuli fof nangue kala ko wuli wuli toɓo ko waɗi fof toɓo kala ko waɗi waɗi gantu ala gantude ala de juule en juu hen to jama to kawren toon juulen lawol cheikhana am laawol cheikhna Ahmad Tidiani ngol nangen nangen ngol nangunoɗo nangunoɗo yo wirdu yo wirdu jehen to jama to njehen to jamato Allah ne heddani en ɗo mawɓe Allah ne heddani en ɗo mawɓe ne heddani en khalifa ne heddani en halifaɓe jehen njehen jantodiren jantodiren e maɓɓe gollen ngol gollen laawol ngol to jamato no gollirten no gollirten julgol ngol ni juulgol ngol ni mbaɗoyen toon wasifaji men to jamato eyi ɗum tinnoɗen e ɗum o wi ɗum yo en tinnoye ɗum no moƴƴi masala ha hakkude meɗen o wi masala ha hakkude meɗen tinnoɗen tinnoɗen enen fof enen fof ko en enɗam ko en enɗam gootam neɗɗo ko suɓoyi yo mboyi neɗɗo kala ko suɓoyi ƴiƴam men ɗam kon sertata ƴiƴam men ɗam kam sertata sabu ko enen desondirta saabu ko enen ɗon ndesodirta enen fof woni saare wotere enen fof gaddi saare wotere so goto ruttima ɗo so goto ruttima ɗo enen piwden ko enen piw ndendata daroɗen pewnen ɗum pewnen ɗum so inde yoni so inde yoni ɗo fof dendat enen fof en ndendat enen baddata enen baddata ɗum goɗɗo e men ɓiɗɗo mum falama goɗɗo e mo meɗen ɓiɗɗo mum falama ɗo marde larata ko e nder laarata ko e nder meɗen kadi enen mbawi sertude enen mbawi sertude en mbawa enen en mbawata ha sertude koye ɗum no moƴƴinen gondigal ɗum noon ceerno wino en moƴƴin gondigal hakkude meɗen watani en loɓodir wota en looɓodir wata yi to tan wota yi to tan jiyaga jiyaga mbiya wona goto mbiya wona gotum ala ko goto ala ko gotum hay goto wawa sertude hay goto wawa serdude en tampina hoore mum tampita tan hoore muɗum heddi noon hendu ko yaha heddi noon hendu kam yahat tan hendu hendu yahat tan enen noon fulɓe mbiyata enen noon fulɓe mbiyata hendu ari han hendu ari han ko kakali ɗi ko kakali ɗi ko ɗi de hendu wawi nabde wa amma kaƴon kon wa amma kaƴon kon koko
kokon cewi yo kon cewi kala kokon pamɗi pamɗi hendu de wawata kon nabde kon koye leydi he kon keddoto ko kakali ɗi jiyata so hendu naɓiɗi ha woɗɗoyi hendu wondu kadi aroyta artira ɗi kadi ga wona woodi kenel ɗi jahatan ɗi garta kaaƴe ɗe kam ko ɗonnoɗo hande goni gonen kaaƴe pulaagu kala ko ɗum lamdi ƴiƴam pulaagu laamdi ko dey ko wonde aadi annangodiri e ceerno aadi ha timmi wata firtude no laawol Cheikhna Ahmad Tidiane ngol wiiri ni enen fof eɗen nangi aadi hakkunde men e Allah e birdalngol ndekete noon wata en pirtu aadi dey pulaagu tan sali ɗum saka noon Allah nangen laawol Cheikhna Ahmad Tidiane kala nangunoɗo ɗi wirda yo ɓeydu soobade yaha jama wirda si tawi taw gantu ala gantu onon heewani de sabu gantu o ko yo Allah dandu nawnare e geɗe baaɗe noon wona kam fi nayi amɗi wona fi birki amo wona fi goɗɗum ɗum fof wona gantu biteɗo ɗon o neɗɗo fof wota ñaago Allah o gantu aran ɗum de jehen to jama to birden ay ko ɓurɗo hewde ko haalnate ko ɓe sukaɓe mawɓe ɓe ɓe mbaɗi ko mbaɗanno enen sukaɓe heddiɓe ɓe ko enen paala ko keɓɗen de ɓiɓɓe meɗen ɓe kadi keɓoye ɗum mbaɗen no mawɓe mbattani jehen jama birden juulen waktuji ɗi jokken en ɗam e hakkunde meɗen watano en luur ala yimɓe so goni gotum ɓe gonata ko e nder ka nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama ƴewtan nde saare ɗo tan so tawi woni ko goonga e mayre o wi Guinée Bissau puyi hetta sengo ala ko wawe nde saare hay hunde o wi nan to Qur'ana to koy naam o wi so tawi woni on jeehi jihadi on goni temedere heferɓe ɓe goni ujunere so woni tan goonga e moɗon onon temedere nde onon mbawi nde ujunere to nde ujunere nde nden bon koɗe harmi e muɗum dogde so yiɗi ɓeeɗa gona temedere ujunere o wi Allah hoɗum waɗiri ɗum kono andi liman o no wayi e neɗɗo o tawtan neɗɗo o a yiyomo sikkito liman o taw mankira liman o so timmi ala komo sikkito hay hunde wota en cikkito de ngol ɗo laawol en mbawata heɓoyde hono ko ɓuri ngol ɗo laawol tinnoɗen sukaɓe ɓe kala nangunoɗo wirdani anda ko arat nanguita so tawi ne yiɗi wirdude wona hesɗitina de ala hesɗitinta ko birdannoɗo ha e bimbi he a jooɗima wajifa tawa an ano wirda ko o hesɗitinta wo amma nanguino nangui ɗalti wirdani on kay ko ma nanguita komo nangano mo nangano yo arnanga laawol ngol ceerno Amadou Diamanka nan ɗo o ko gardinaɗo ɗi wawi nanginde kono jogui baruji yurmede Allah wonode hen nde ko maɗi mbaɗa tan nden yurmede kadi Allah nde tawa ɗum ɗon ɗum woni ko jiyata ceerno en jaaha ɓe gandi ɓe mbaɗoy ɓe gaddam mabɓe kono ɓe mbiya yimɓe yo garlanga laawol Tijaniya ko ɗum kanko kadi addanimo wiide ɗo e saare he kala mo nangano Tijaniya yo ar nanga debbo noon e gorko muɗum kala paalaɗo bisimilla mum sen gasni ɗum mbaɗen feere ndu wondiren alhamdulillahi rabbil alamina ceerno wi weltima no feewi haala ka tan no holliri weltare ceerno wi weltima de yo Allah wat barke e saare nde yo Allah wat barke e ɓesguji he
yo Allah udditɓe uddita arsikaji ɗi gila e yaaɓe ɗanniɓe ɓe yo Allah udditɓe toon okkaɓe toon ko nafata ɓe garta ɓe nafodira kadi e meɗen wonɓe ɗo ɓe ɓe keɓani no jaari ɗi paala yaade yo Allah renɓe newnanaɓe ɗo ɓe jaari dillinoɓe ɗo kala sababu ɓe yo Allah wat hen barke amini foti ko commerce foti ko joomum ko kolte jogui foti joomum fawi ko e yalagije kala ko on tigi dillinta ɗo dillata ɗo yo Allah wat hen barke amini janggoɓe ɓe yo Allah addu famamuya sukaɓe ɓe kadi toppirɗen sukaɓe ɓe gadden ɓe ɓe jangga rewɓe e worɓe fofo no janggu ceerno Amadou en nan ɗo on mbawa reede ko woni ɗo e gandal ko kono kam oɗon mbawi hebde ko gollirɗon diine moɗon ɗo ɗum noon tinnoɗen hen sukaɓe ɓe gadde rewɓe e worɓe gara nata jangde jangga mawɓe ɓe kadi mballa sukaɓe ɓe no jangguira yo Allah wallu yo Allah reen bijaahi sajil wujudi sallallahu alayhi wa sallama allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim enen kala en nani o wi ko haala ko en nani ɗum ko ceerno o haali ko en nani ɗum en paami ɗum le kala yo Allah okku en noon faamde o wi taw wona nande nde tan Allah okki en mbo okka en kala faamu o mbo okka en kala no jaɓiren faamu o e barkeji nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o wi ko maɓɓe Allah waɗi yahooɓe kaalana yimɓe diine Allah ɓe jaɓa ɓe male ko maɓɓe Allah waɗi noon ɓe gara he saare ɓe balla gonɓe ɗon ɓe kaala o wi ko haalanoka haa jaɓe ɗum jabre sabu Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam gollire kala sabu Allah e nelaaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam garɗo woni e saare kancan e mayre ɗon jibina mawnugol ɗon newatako nananegol ɗon kala newatako o wi kono nananegol noon e mawninegol ɗum koto Allah woni o wi ɗum ko rontum heɓoto yo Allah rokku en ɗum noon gona noon ko hunde nde welani o wi seyɗane mbo yimɓe on a'udhu billahi itara on molade Allah itara on seyɗane mbo yimɓe yo Allah dandu en on oɗa noon moleteɗo mbo iblisa on so tawi a molima tan o daƴotoma o renotoma yo Allah renan en diine men o wi kamɓe haalanoɓe en ɓe yo Allah renan en ɓe junna gurdameje maɓɓe moƴƴina battane maɓɓe waɗa en he ɓaawo maɓɓe haa jottoyoɗen nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam yo Allah waɗan en noon o wi enen kam en beltima o wi ɗo o wi saare nde no welto nde welto de o wi taw wonambo hakkil mum iwiɗo mum iwi he ɗum o anda heɓat ala ko hatta ɗum o wi taw wona purinɗo hoore mum o wi anda heɓat ko oɗo ari ɗo ko o wi ɗum ɗo ko keɓal wonta ɗum ɗo kam ko keɓal wonta si Allah jaɓi yo so Allah jaɓi ɗum ko noon wa'ara o wi sabu enen gandi
ɓe giwata e ɓaawo Allah e nelaaɗo mum ɓe giwata kala he ɓaawo seeremɓe maɓɓe ɓe giwata kadi he ɓaawo jinnaaɓe maɓɓe ɓeen noon ɓe giwaani ɗon ɓe ka he Allah jaadata o wi Allah ko ɓeen fadi ko ɓeen mbo fadi mbo yaada he mu'en baaɓe noon ɓe ɓeen woni yaadiiɓe makko duttiiɓe ɓe yo Allah dandu en ɓeen yo Allah dandu en ɓeen yo Allah waɗan en nangol haa jaɓen yo Allah waɗana en nangol e jaɓgol waɗana en kala gollugol o wi haalaaji ɗi mo haalani en ɗo ɗi en nanat ɗi yo Allah wajja ɓen ɗi ɗiɗo du'aaji ɗi mo du'ani en ɗo yo Allah jaɓan en ɗi yo Allah jaabinɗi he meɗen yo Allah jaabinɗi he meɗen jaabinaɗi he ɓeynguure meɗen jaabinaɗi he jawɗe meɗen jaabinaɗi kala to ɓiɓɓe meɗen jaabinaɗi kala to yaaɓe meɗen o wi jaabinaɗi kala e jooɗiɓe meɗen yo Allah waɗan en noon yo Allah firtu arkisaji meɗen yo Allah firtu arkisaji meɗen o wi julɓe ɓe yo Allah firtu arkiseji maɓɓe ɓe keɓa no ɓe gollira diine Allah ɗe o wi tawa oɗa jogiiɗo o ɗaynataɓe ɗayniraɓe sabu jogal mum ngal naatinaɓe heko ala yo Allah okku julɓe ɓe ko ɓe basora ko ɓe ballora haa ɓe keɓa diine maɓɓe ɗe e barkeji nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam o wi mbo weltima haa ɗo haaɗi ɗo o wi mbo weltima haa wa'imbo no o wi ɓeya ɓe ɓaawo ɓe o wi a wi'a tan ɓeen in ɗo tawa noon kala wa'i ni wa'imo no ceerno makko ceerno Jibi in ɗo jooɗini ɗum ko noon wa'imo kadi ko noon wa'i o wi gila hanki ko noon wa'animo yo Allah wajjam o wi mon andi noon ɗum ko jam wonta Allahumma rabbi salli ala Muhammadin wa sallim o wi sukaaɓe ɓe so tawi i woodi paalaɗo nangude laawol ngol taw i nanguno wirdaani walla siwano nangude rawo sino yiɗi nangude on tuman o wi'ama bisimilla o ara o nanga battaga haqqillaji meɗen won nangowo laawol ngol محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد يو حالما كو الله